bandiraɓe ko salminde on juurade on en gartiɗo hande e yewtere e hesere pul concept keso pul hono hirde e hirande nde ganduɗa ko dendi men Salidia mo denduɗen no gollal ko kanko tigui eɓɓi ɗum gam addande bandiraɓe en gariɗo hande ko hirde hirande dendagal yontaɓe ina kawriti ɗo anduɓe ne kawriti ɗo joguiɓe ne kawriti ɗo finɓe findinoɓe jaale leñol hande ina kawriti ɗo wadde bandiraɓe son jiiɗi humpitade holko woni hirde hirande concept kesopul ndewe am jibi ndewa e am mi holla bandiraɓe holko woni hirde hirande min mbima bisimilla ma hande noon no mbirumi ni ko jamma e nder jammaji ko jamma pulagu ko jamma hirde hirande laccire ha ho machallah ko gueɗe ɗe gandanɗa hoorema pulagu ɓooyi wadde ɗum rêvé eɗen mbawi wiide alhamdulillah caggal Allah e nelaɗo mum ko hande Allah hokki en yettinde ndeɗo fandare ndeysan en jiiɗo yontaɓe yonta leñol en donc hande ko heewi ma yewte ɗo fina tawa aada e cosaan e foof inchallahu rabbi ɗum noon bandiraɓe sans plus tarder men ƴeew wadde démarré programme men ƴeewen no fotata wawde yarude ko adi fo d' abord en mbi bisimilla mon d' abord bisimilla mon e jamma pulagu hirde hirande laccire haako premier édition men mo mbaɗɗen hande le 9 novembre eɗen jaadi hen e debbo Salidia debbo mo Agnam machallah merci pour initiative o fuutankoɓe gendiyankoɓe fof beltanimama no feewi merci beaucoup ɗum noon sans plus tarder ɗaccen Djiby Sall gorko mo wadde bere makkaji o waɗan en ɗo hayso 2 morceaux inchallahu rabbi garten e programme o no fotata wawde yarude so ɗum ɗon ɓenni aussi eɗen calmini pare men mo gandanɗa hoorema Elhaja Abou Ndiaye le bras droit de Elhaja Abdoulaye Wale Ndiaye min mbima bisimilla ma parrain ane ardiɓe ma foof ɓe mbi on kadi on jarama donc sans plus tarder mbaɗa yiiɗi onon fof mbaɗa noon koye mon kelle nde won noon hande ko jamma yontaɓe ko yontaɓe golɓe gari ɗo mbaɗane kolle mon kelle seeɗa s'il vous plaît ɗum noon Djiby Sall min mbima bisimilla ma hayso 2 son en attendant keɗen mbaɗa présentation men ko fate banggue jamma o no fotata wawde yarude ɗum noon Djiby min mbima bisimilla ma kaw Abou Diop min calminima kaw Amélie min calminima mamin gare mon inchallahu rabi ko fate banggue temo aussi ferɓe leñol ko ɗum woni temmen inchallahu rabbi men gar hen maɓe jewtanen en no fewi inchallahu rabbi goto fof wasa hoccude en ɗum noon Djiby min mbima bisimilla ma
baba Yimen mala waliyo Yimen mala waliyo Futa yimen mala waliyo baba Futangare nyobe diminaji Ngare nyobe diminaji Yimen ma Allah aliyo baba Sinona baba mal Lengal mene detak Sinona baba mal Ular minna wadata Sinona baba mal Tubo ko ngandatan Futangare joben jiminaj Yimen malania baba baba Sinona baba man Lenyal mene attack Watangare yoben diminaji Yimen malania baba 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 Saidi Malo Yumo Urani Ko Baba Saidi Malo Yirimayam Ko Baba Mako Urani Omo Tende Isa Hore Mako Omo Mijo Jinabe Mako Ko Baba Jabu Allah Nganda Koni Allah Nyai Baba mal Lele Juba Kobe Faraise Halu no Kaya Juma Halu no Kaya Juma Minjeti lana niwawa Minjeti Faraise Mitinani matani Hakabra mineno ya wirni ma Kolor Baba mal ari Mami Yerimaya Manatani Kabaru Senegal Wadinena Wirnima Baba Majabi Kam Obi Kam Jibi Saidi Sal Kotinno Jabu Allah Maide Enandai Maide Nena Mil Baba Yana Jabi Faraise Kabrami Aishata Samba Bubu Yasin Wirni Yo Aduna Way Bayo Gelmo Yumurani Way Bayo Gelma Bamurani Omo Tendesa Hore Mako Omo Mijo Jinabe Mako Kwabaya Jamwala Ganda Kuni Alanyai Sadi wa mama yes sidira sidira sidira
Manon Hanami Asa Bibe Fruta Bibe Fruta Jibisal Hande Neota Aduna Konyal Nenyari Nandi Allah Kewi Ni Watako Mashallah mbaɗane mo kelle seeɗa machallah mbaɗane jibisal kelle machallah fuɗɗima welde machallah ɗum ɗon payne deuxiéme chanson men Cukaluri mawni jamajige haya Antopada jole jamajige haya Malayilo neno ya jamajige haya Komiji bilanodo bedame delande Komiji bilanodo bedame delande Andege mi maoni badila yo nenam kori maleka mi tanenam wai nenam bandela Komiji bilanodo bedame delande Komiji bilanodo bedame delande Handede mi maoni badayila yo nenam kori maleka mi tanena wai nenam bandela Koringo peji binde bedolone pubelaji Koringo peji binde bedolone dusuji Koringo peji binde bedolone fosuji Ene wanta sherro ene wanta gandamolo ene wanta lamdo lamdo dando Bada andi nenam nalai mabe Kono susa wilde kanyom jibidimi
sabuko betino demi hande de mi mawni hande de mi mawni alaroke kamde jawdi moto mi jaki ala joma wa muzeni Shabide lebijenay ebalejenay Nanyamo ejama tampere wala nyalama tampere Shoma moy eteke nawamo betolamo Nitola yajolame Berdetogane alla jomam Lotagan Komadatemko
tuma uruma mimima anya kurama o baby nya ngorama say jamwa say di cham nya ngorama say jamwa say di cham be the fruit como la vao bingel baba vaidi man salamane ma bambaro sibira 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 da ribira sibira Musa Seydija Musa ja wa Allah reno Fatou Kunta salam alema Fatou Kunta yala reno bibe futa Yari nyai jota Yari Seydi Njayo Nyajan hore ma debbo fulla Salma Aidara Salamane ma debbo fulla Mola Seydi Ba Usman nakaliu wa Allah rede Beliba Mimima Beliba Seydiba Amadou Tidjari Seydi Si Sisawade Seydi Si
moto ya mi nyaadal hoore ma Cerno lel ba Cerno yo Allah redi Jari saliya on ko banam debbo Yara yang yo yo Allah redi ko debbo pullo jontar tuti mori altayebi Sala Seydi Ba Sala Ba Mimi Cerno Modi yo Allah suude Cerno Modi goyna ko hallo Asama wupa yinima Asama yo Allah reni Sibira Kali winjat minima Kali doyam ngaina galadan Abu Gaya Seydi Gay Mala Jaina Baso Seydi So ngaina galadan Alasan Ba Seydi Ba yo Allah redi Abu Samba Jobo Joburu Kunda yo Allah surenan Amnata Amaduli Lide Buso kange telobe Safuru Modi so ya Allah redi nan Daligise ngaina galadan Haja Seydi Ja ngaina galadan Abu Wad yo ngaina galadan Elas Abu Njai Seydi Njai Elas Abu Njai Njai binana gulani Wari wula noto Wulane noto Seydi Njai Ngaina galadan Bradwa Abdullahi Walle Ngaina galadan Me Seydili Amme Seydili Amme Seydili Ya Allah redi Amadou Karoba Seydi Ba Ngaina galadan Umar Sagiya Seydi Sagiya ya Allah zurenan Aisata Jalla Jeri Ngaina galadan Aisata Seydi So Ngaina galadan Binta Ba Seydi Ba ya Allah zurenan Ali Fal jaga yara mewela Jibil jangya Ngaina galadan Umar Daf yo Ngaina galadan Seydi Ja Debu Manyam Buro Farbangam Salija
salo yam yo gaynaka Allah tan jiboy ay debbo tubo dari do joni mide haalan ma gedel gotel so ta hende yanama Fatuma nawama Fatou betto ari o warani o warata ko hanani wadi so monsieur Abou Ndiaye memama wallahi debbo pulla jingi salbalo lam tor bukke kalto njaada machallah kontaan si yo Sali minima ye debbo pullo salam yo minima debbo pullo mo anyam urasre anyam jodai anyam goli anyam siwal salija gaynaka Allah de jarama Djiby Sall ɗum noon mbaɗane Djiby kelle mbaɗa noon koye mon kelle machallah jammo yahani hay nokku kono alhamdulillah fuɗɗima welde eɗen mbi ko jamma hirde hirande laccire ha ko machallah ɗum noon noddi pulagu no fewi mi wi hande woni ɗo kon danankoɓe woni ɗo hande ko jamma yontaɓe jamma fina tawa jamma aada e cosaan ɗum noon machallah fuɗɗima welde ɗon sans plus tarde inchallah avant keɗen naata e temmen ferɓe leñol ma kaw Abou Diop e kaw Amélie garanen en inchallah jewtanen ko fate banggue temo ferɓe leñol inchallah kala e moon kadi joguiɗo hen kadi namdo ne wawi namdade mais avant ɗum ɗon inchallah eɗen noddoɗo Sali Dia o waɗani yimɓe expliqué holto idée o arde makko woni wadde organisé jamma baɗo ni mawnude woni jamma pulagu inna wiya hirde e hirande laccire e haaho ɗum noon salima arɗo joni yimɓe namdoma holto idée o arde makko e holko tagui oɗo jamma o waɗi ɗum organisé mais yo bandiraɓe paam chaque mois inchallah eɗen jogui date mo mbaɗaten organisé pour yimɓeɓe mbawa yewtude mbawa wassodirde en miijoji surtout eɗen gandi arɓe ɗo jooɗiɓe ɗo ɓe ko yimɓe mawɓe e nder leñol he ɗum noon Sali debbo mo Agnam debbo mo Pindi TV min mbima bisimilla ma joni inchallahu rabbi yimɓe namdo ko poti wawde namdademo ko inchallah ɗum noon bandiraɓe en nanɗo darde debbo surtout jamma essence mo gandanɗa hoorema goto men foof ne wawi hoccuɗo e goɗɗo ko heewi donc holko addanma wadde organisé jamma mbaɗuni mawnude woni jamma mo guinnirɗa hirde hirande laccire ha ko gandanɗa hoorema hande hewɓe nanɗo laccire ha woni plat mumen préféré machallah comme no mbirumi ni hande ko jamma e nder jammaji ko jamma yontaɓe ko yontaɓe kadi kawri ɗo so tawi kadi yontaɓe kawri mbaɗa andi ko heewi ma waɗe ɗo essence ko gandanɗa hoorema hande gote men foof ma wooda ko hocci hen nafto hen naftoro he leñol ngol ɗum noon ko adi foof en mbi Sali min mbima a jarama jogadema oɗo initiative baɗoni mawnude waddema jamma baɗoni jamma hirde e hirande laccire haako comme no mbirumi ni hande kam mbaɗa joguiɓe toñamɓe ɗo par ce que laccire haako kam so tawi haalama pulago ari ardi donc Sali min namdoma juste caggal nde calmodirɗa e hoɓɓe ma holko addi
oɗo idée waddemo organisé jaɓma baɗo ni mawnude est ce que ko kiram addanma wadde ɗum walla ko yidde rendinde fuutankoɓe yidde rendinde gendiyankoɓe walla mbiyen hande ummade to wawi wonde foof pour mbawa yewtude holto idée o ardema o suso holno ɗum ardema? assalamu aleykum bandiraɓe fulɓe, Allah jarama DJ Mangane mi salmini on banda men, mi salmini on ɓe gomi jeesa mumen woɓe jeesam, mi salmini on wurdaɓe, mi salmini on ɓe ganduɗa kañumen dendumi fof hande ko yettarallo no feewi nde tawno haalpure ɓen kewi wiide noddude no tiiɗani tidde ko noddude noore. Hande kadi ko jiimi ɗo ko collègue ajam, jiimi ɗo ko bandamen, jiimi ɗo ko sehilaɓam. wadde noon DJ Mangane so tawi a namdimamami holko addanimi nden yiyande nde ko yiyande kiram nde tawno so tawi neɗɗo jibinama leñol omo Allah waɗimo kadi omo dilla e nder leñol par ce que mon fof ne andi so tawi wiyama kala liggotoɗo e média ko dillowo e leñol kadi jomum kadi teskitama e leñol hay sinno ko seeɗa ene moƴƴe kala saaha aɗa miijono leñol. ɗum ɗo noon mboɗo yewtidanno e jumeau am général fakko leñol mo ganduɗa mon fof ne andi kañum ne wonko waɗe rap pulaar o. min kewi yewtide jewte ko ganduɗa ko holno yimɓe dentirto, holno yimɓe mbaddata hunde ha min gare e pourquoi pas mi ƴewtidi mi tawi leƴƴi ɗi foof ɗo e nder Dakar walla ni e Sénégal yonta mumen ɗo jogui ɗo kawrata e kala balɗe 15 walla e kala yontere walla e kala lewru ha heddi fulɓe. mbimi noon so tawi yimɓe ndentani ala ko mbawi wadde, donc mbimi pourquoi pas yimɓe mbaɗa concept mo ganduɗa wiyete ko concept hirde hirande noon nde miijimi ɗum de wonɗo haqqillajam jeehi nde tawno neɗɗo foof e mbi so tawi neɗɗo ne fooda ko tiiɗi tan yahata waɗa ɓaggi walla saɗa fooda ko teddi yahata waɗa ɓaggi ɗo tiiɗi. min kadi wonɓe joguimi ko ganduɗa ko kawam, ko sehilam, ko douanier am, ko directeur am, ko fofo am woni Abou Samba Diop. haalpureɓe kadi mbi so tawi lingu yari karaw o yettu Allah o yetta lawƴoɓe kore ko conseil am hande mo heedimi kalɗo neɗɗo hedanno sehil mum heedimi ɗon. ɗum tagi kala ko mbawmi ƴettude e adunam gasata sona mi yewtude makko. nde kalamami concept o wi ɗum concept ɓurani ɗum, o wi kadi paama ko miijuɗa ko yama Allah hokkima wone kono wawi taw won miijunoɓe ɗum ko keewi taw Allah hokkani ɗumen woni yaltinde ɗum. o wi par ce que ko wayni o wi kala gendiyanke kala darniɗo leñol ngol en miijo ko wayni, donc goɗɗo miijo ko miijo mawgo sa renaki ni ko miijo ngo heccuma. caggal ɗum noon kadi jewtumi e banam gorko sehilam mo ganduɗa kañumne hande ko darogal leñol woni Hameli mo ganduɗa kadi e mbi so tawi neɗɗo yettani sababu mo yettani sababu fo yettata Allah. hande so tawi mi naati e médiaji somi andodiri e kaw Abou Samba Diop ha yettimami ɗo yetti kam ɗo ha heedimi ɗo ko Allah e makko, kanko o waɗimi présenté ko Abou Samba Diop. ɗum ɗon noon hande kala amen gonɗo ɗo e nder média o woni debbo woni gorko, omo woni banum gorko, omo woni sehil mum woni fof, omo woni conseil muɗum. nde kalamomi conseil o nde mi anda ko concept o jaali o wi kam ko iddi fof o wi inde nde o wi ça sonne bien, o wi ko hirde hirande nde tan o wi ko haala mawko woni ɗo. o haali hen kadi haaluji goɗɗi hakkude neɗɗo e banum debbo. o wasi kam hen kadi ko heewi wadde ko ɓeeɗo ɗiɗo cuusnimi ha cuusmi yaltinde concept o mbimi mboɗo yettini ɗum par ce que somi yettinino ko Abou Samba Diop e ko wawi moƴƴude ko fof so wino kam hannuɗo ɗon kannami watta ko men pewjidani. somi yettinino Hamme Amalli o wi kam go miijo ko muujo fuuygo an ala ko miijotoɗa sona ɗum mi suusata, kono kamɓe cuusnimi ɓe puusimi. nde ɓe cuusno ham ɓe puusnimi noon mbimi tawde noon neɗɗo miijima hunde ala sago waɗa par ce que enen fulɓe eɗen keewi ko miijoten walla eɗen keewi ko jewten walla ko eɗen keewi ko mbaɗaten kono en mbaɗata. miijimi kaw meɗen Amadou Fall mo ganduɗa kañum jeeyi hande ndeɗo hoɗandi. so wiyama Amadou Fall wiyemo Amadou Fall mo voile d'or, so wiyama Amadou Fall wiye Amadou Fall to Île des Saloum. nde noddumomi ko banam gorko kanko ko kawam ko sehilam taw kadi woni sababu
ko funeram sehilam Aline Gise Mabo to États-Unis nde noddumomi tan o wi kam Magnès mbimi o wi jango ngara poten a restaurant ngarmi ɗo o wi kam wona yiɗo mbimi o wi ɗo fof ne heeƴi ɗo mbimen laaɓi mbimte kadi concept o e mbimi sohlani hen yimɓe heewɓe ala nde tawno haalpure ɓen keewi wiide ko renti nafata ko ɓuri keewal ngal nafata hay sinno seeɗa nafa o ɓuri keewal ngal nafata kadi français wiyata qualité ɓuri quantité mbimomi wadde ɗo ko jiɗɗen wadde koyen gasa ɗo o wi wadde kono jiɗirɗa fof wonirta non noon mbimi tawde en mbi ko hirde hirande enen kan fulɓe eɗen jogui heewi ko ñamɗen goto men fof ñama galle mum palaji ha keewi koɗen gandi so wiyama laccire haako tan hagguillaji jahata fulɓe te goto men fof ene tuuye ñamde laccire haako gonga kam andi woodi ene woodi wona funti ɗum noon woni concept hirde hirande laccire haako mi noddumi kadi bonam gorko mo ganduɗa ko Saydou Wuso ko dendiraɗo ñaamo ñebbe mboɗo andi no waya haako so tawi neɗɗo haali haala haako tan ko jagguno fo woppat o waɗi kam hen encouragé o hokki kam hen kadi ideji kewɗi alhamdulillah rabbil alamin Allah wadde noon so tawi neɗɗo wi ene waɗa hirde yontaɓe concept o ko yo fulɓe ndentu d'abord yo yontaɓe meɗen ndentu eɗen jogui yontaɓe so wiyama yontaɓe alɗuɓe nani hen anduɓe nani hen jaadiyankoɓe goɗɗum e goɗɗum nani hen kono noon so tawi yimɓe gandi walla ɓe galɗi walla wonko mbawi wadde soɓe ndentani ala ko mbawi wadde ko ma yimɓe ndenta mbawa wadde hunde te so tawi yimɓe ndentata bisimilla moon ma yero bisimilla ma so yimɓe ndentani ene jewtida ene kawra ene kirtoro ene pijja ene jalda ɓe cuusodirta hewɓe men nan ɗo ene gandodiri kono ko gandodira ko ɓuuri heeɗo soynago e téléji walla potta ko wayno concert aji mum fof ko neɗɗo junggo goɗɗo o doga kono so yimɓe ene potta e kala lewru lawol gotol tan ene kirtodo ene jewtida ma cuus wadde hunde min pourquoi pas garen ndenten mbaɗen hirande men laccire ha ko kirtuɗen hagguillaji on jeehe jibisal mbiɗen première édition notten gorko mo woda bere mankaji yo aro jagganen gaaci ɗi par ce que eɗen gandi enen fulɓe eɗen jiiɗi kalɗo joɗɗen eɗen kirto wodo joginiɗen gaaci less kanko no wemni ɗum ha weeɓi o holli tigui kanko ko pulago tan tiiɗi mo to nodda fof kadi mo nooti ɗo wonɗo joni o ummi ko Fouta o wonno koye campagne so paari kadi ko Fouta o faati o jaggi hen ha tiiɗi wadde noon kuccanɗen nde ɗo hirande so yimɓe kuccini noon hunde yontaɓe ne kawra alay saago woda teddiniraɗo jammo yontaɓe leñol ngol ne keewi de andodiraɓe ne keewi de wododiraɓe ne keewi de kono noon haqqillam yeehe banam gorko sehilam jaadiyanki kadi hande kadi jaalalam minen jaadiyankoɓe foof ƴettude kadi o waɗi kadi ɓoggol goto oɗo rendini min fof jaadiyankoɓe hande hewɓe amen no coynodiranno kewani yettodirde kono ko sababde makko kala ko teddinaɗo e Dakar walla ko ganduɗa kala ko mawɗo makko o teddinira taw ko kanko lomtoto ɗum o wiye gaare duuse kam haqqillam yeehe Abou Ndiaye on woni gorko mo Madina Gounass on woni directeur Daka Média on woni jungo ñaamo Abdoulaye Wolde Ndiaye so wiyama Abdoulaye Wolde noon Abdoulaye wallide ko Abdoulaye wi ɓe mbi ko Madina Gounass kono natti wonde Abdoulaye Madina Gounass woni Abdoulaye mo windere nde foof woni Abdoulaye mo miskineɓe woni Abdoulaye mo fulɓe foof ɗum ɗon noon so tawi Abdoulaye Wolde Ndiaye itti teddungal itti hoolare fawe jungo makko kanko Elas Abou Ndiaye o wonani koole ngel ƴakki awdi o feeni ha feewi wadde noon so tawi eɗen mbaɗa ko wayni alay saago o teddinire ɗum iddi fof teddungal ngal ko ruttudemo teddungal d'abord e darde makko nde e weltindemo e darde makko nde e weltonorademo e darde makko nde o hollidemo kadi minen jaadiyankoɓe fof emin teskitimo e darde makko nde ɗum tagɗen teddinirɗen mo mbaɗɗemo parrain d'honneur nde mbaɗɗemo parrain d'honneur ndene o jaggi hen ha tiiɗo feeni ha feewi so woni no goɗɗo mo ganduɗa wonɗo ngoko men yettodirani e muɗum walla won kulkulɗe joguiɗen muɗum en mbaɗat lettre demande kono nde jahami de mi bertumo eyyo kono kanko noon min jettodaki ɗo waɗan lettre demande huɓotam tan ƴewmi yimbam ɗoftimi jettimi mbiwomi ko an mbaɗen parrain o wi mi jaaɓi o bettanimi welnere woni seeɗa
min wiima noon seydi si kala mo ari galle Abou Ndiaye ɗon tawma ɗon ka guiɗo gongra e gonga o woni jaadi ɗam Côte d'Ivoire min wiima eyyi jaan kadi Moussa mbi taw en toon Abdoulaye Walle Ndiaye wadde noon o jabbi min kadi o dolni min o holli min kadi e jammo ko jaggo hen ha tiiɗa o jaggi hen kadi ha tiiɗi donc ko ɗum woni concept o noon woni no mbiɗen ni yiyande nde ko oɗo woni premier édition enen fof eɗen gandi gonɗen koye campagne électoral kadi hande kaalowo men e deƴƴo men fof ken politicien uji ko guila e suuɗiɓe hamme Amali en e Sali Diani feñɓe ɓe ko nene fof ken politicien uji hande hewɓe nana hande e nder guure ɗe ene jeehi campagne min hooram malgré comme politicien jammo wawan wasde wadde mbimi yen mbatmo tan yo premier édition waɗa ha ande concept o ne woodi tawde jiɗɗen wadde ɗum ko kala lewru potten mboɗo yiɗi noon hande kala garɗo ɗo mi wawa limdude on nde tawno so wiyama tan teddugal onon fof on joni ɗum mo limi juumate en jiiɗa juumde wadde no wiide on Allah jarama on arɓe ɗo ɓe foof guila rewɓe ha e worɓe kono noon yidmi ko kala garɗo hande waɗa adhéré e projet o waɗa adhéré e concept o won oɗo groupe kam ko goɗɗo arata waɗen région de kono oɗo groupe kam oto tas taw e kala lewru lawol gotol eɗen kawra ɗo so laccire ha ko ñameten so ñiiri buna so cooke so kodde ñebbe fof en man mbaɗ ɗum ɗo ay sosoɓe nandarani donc kawren kirtuɗen gandodiren joni noon eɗen gandi ko ɓoyata ko inchallah woni no mbimi ni idole uji men ɗiɗi douanier meɗen ko wayno Hamme Amadou Ly ko wayno Kabou Samba Diop caggal ne kirtiɗen ha ko inchallah maɓe gar ɓe jewtan en seeɗa yewtere nde ɓe jewtan en nde e mbi ko yewtere ferɓe golle walla ferɓe lawol yewtere ferɓe lawol noon wonko noddi wonko haalata ko ɗum ɗon noon ko paye mawɗe mbawi waɗenen ɗum faram facce caggal de kirtiɗen paɗen soɓe jewti ɗum jibisal dusiri en gaaci muɗum hankkadi noon tawi oɗo wiyata so babiraɓe yummiraɓe tampital enen foof joftoyen kadi dokkidira rendez-vous ha lawa gongo wadde noon mi weltinima on mi jarnima on kadi mi yetti on Allah jarama on jarama Sali Dia debbo mo Agnam jarama no fewi ɗum noon bandiraɓe awa keɗen paye e hirande nde jibisal walla en ɗo hayso chanson goto inchallah en attendant que serveur ji ne mbaɗa servir hirande nde sen paari payen e temmen ferɓe lawol jogonto en ɗum ko kaw Abou Samba Diop wondude kaw Amadou Ly inchallahu rabbi ɗum noon Djiby bisimilla ma ko ñalde ñalade adunya ko ñalde ñalade ñaldi ella ke wile mata ko Baba bay di malo sar galam sar mo bieza mama wande ibra kalabas Samalema, we
ka joma nyawo Saro Ibra Kalabasa Wainala Domunde Baba Baidi Mansar Mayro Yakaneha Andal Mayro Sar Dangagore Amayri said me said I sat a Jallo Jerry Jalla Safutarani Donawelami Safutarani Ye Donawelami Futanko Benetini Berjamomen Sambalo di joy, Samane koda mahif. Yuta ko boli champion ko toke poroxan. Mam Jara amul mas, soxna Jara amul mas. Dañu toge ñetti wéré ken gisul Sëñ Bamba. Ken degul Sëñ Bamba ñu wéné da faatu. Yubina abla tariyat ko Cheikh Ibra Fall. Cheikh Ibra Fall yow yaa di borom jamono yow yaa di borom diine kenn mënu rus la bañ a waxtaane ndax da nga rafet diine diine Sibira bara Sibira bara Sibira bara Sibira bara Sibira bara
bo ay khairula musuka ba ma jobe kumbo khairula ye hay goto men jidane godo to jeya aha goto men lo ene yidi wi le nyongol notari mala nyongol notari mala nyongol notari mala nyongol notari ma fayda galwa sama bubu yasin watu koko matu wena mwe jabu mwulunde chofe lau demba mbojen jolole yirimayam ala dana wanimi ala den jagani baba saydi mara ala wakiyan chilo mechino mbazanande ala pondwe yirimayo Sibira bara, sibira bara, sibira bara, sibira bara, hey, sibira bara, sibira bara, sibira bara. Sibira bara, que lo hay, sibira bara. Sibira bara, molaba, ingil baba mal. Sibira bara, molaba, ingil baba mal. Sibira bara, sibira bara, sibira bara. Machallah, mbannemo kelle machallah. Merci Djibisal, merci beaucoup. Donc, mon waɗanen ɗo deuxième chanson inchallah so ɗum ɓenni men gare e temmen ferɓe lawol yewtanten ɗum ko kaw Abou Samba Diop wondude kaw hamme Amadou Ly inchallahu rabbi ɗum noon bisimilla ma Djibi. Joanaka, Joanaka.
takaburi bonde na ibes kumala yala ka jona ka gida manna wairu ma ide ara onya ma amanya tawala sali ara onya ma onya ma yira waina ma inata ona sabun dama ona hayuta ma ona na mana pas sama jota yata kongata arabon nama kalaya aja tadatan arabon na guru mako kojaginani kari na wijoni kojaginani kari na wijoni kari kole twa arabon na guru mako takaburi bonde na yare mane ka yala ka jona ka dida Merzanyam kul salam ramada Merzanyam salam ramada Alwaniya farmangaliya Farmak Allah wa dunani Saka konyenyo Labo konyenyo Bamba denyenyo merci arde sehil makko bi makko hono daha gorko mo fane ndoro galle Allah dum non Abdourahmane Diallo so boyi ma ndo do annen ngara mbada hen fadema timbo Mayer Sar Ibra Kalabas bismillah mon bedo ko yidbe leñol ngol na feewi yidbe pulago kadi kala to pulago yehi e tawya ton pulago Mayer Sar Ibra Kalabas o Ibra Kalabas ala ba man nawani mo Mayer Sar odo ndeysaan ko seeder kono non ini yidi leñol ngol yidi bibbe fulbe
kadi ko gonga e muɗum ko neɗɗo moƴƴo labde reedu neɗɗo deƴƴo Seydi Sarr yoon nag boo ñëwee fii wax dëgg yàlla dañ lay sant di la gërëm ndaxte yéen da ngeen ñëw rek bëgg ñun tukulóor yi macha allah bi ngeen jàppee ba léegi bàyyiwu leen yàlla na loolu yàgg suñu kanam ndeysaan da ngeen ñëw rek bëgg Baaba Maal di ànd ak moom fu leen Baaba Maal joxoñ foofu la yàgg nañu ànd Fuuta fu nekk ngeen di dugg ci Fuuta mu neex mu metti mais da ngeen bëgg Fuuta moo tax bu leen Baaba Maal mën a yóbbu ci àdduna ngeen di dem bismillah merci Abdoul Camara bismillah Seylam Demba Gise ka ñëw ne wii na ma ara ɗo mo wala ko seede
demba gise mabo ko seila
Mariam Nyaiba salam alaikum te popula nene Jara Bisako Yo banu korko Ko mosiki tande yani hobe yani agatobe Merci, Ndiaram.